ai mi fama imada wori ardo babal wori anga ko wangata to jamde ko wato Lamiɗo rokkimo ATS wato anana Abuja fami joni a to dara to kaya wangi dara wato Allah rene wato Lamiɗo Fulbe Najeriya ko Lamiɗo Fulbe Afrika na Afrika ba duniya wato rokkimo ATS to kanjum gimmi mi Abuja dai ko fami joni dora ai wata habar Lamiɗo ya san yo ko yawa yo bai yara hunnan ai wato mi kamma ke wonga yiwa den ko hore to ko wala mi to ko mi wala mi ka arba godal habaru roki Lamiɗo yace akan ma de ke tonno doni Abuja dum fami do anana kemana yoni do hunniya ai wato Lamiɗo Fulbe Afrika ko wala nani wato hen gemi wadani ma derewal hinna ko hokki gomna rokkimo ni aina wayna to Bauchi ta roki Lamiɗo a Fulbe duniya roki ai Fulbe Najeriya wato joni en je umwe buri sembe kodi umwe buri ibba umwe buri yara to ya don mi enta kirowa ko dara no mi aruma ko jaren te en kirowa mi enta kirowa imani anana mi holluma wadi ko godde de Fulbe Najeriya e biya Lamiɗo congratulations be jare wato sai do sai amma arar yo ai min ala ta gada wato sai do sai kenan sai do sai to ai hai amma ayo ai yo muriyan do gudi ai to ko en fonde ne iya mo buri goddo to he to Salamu alaikum wato ai ni ama wadu mujal Abuja fami to jota minana no wai na indi donde ba wato alarende Lamiɗo Fulbe Afrika Dr. Abdullahi Bello Bodejo yawa wato gomna rokkimo SS gomna Bauchi ba wato tarotti sai ta wa tukana joni wato Abuja fami alarende to ai mi adarde min ma what to go tarotti da wari directo Lamɗo Fulbe baba Allah hokki malamu